Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Windande men joyɓire nanɗon ɗum ɗo jangoton hande mbaɗen ni kadi ha mawna wela yiide onji eyi ɗo mo ƴiwana e ɓotti seeɗa gartiren seeɗa eyi ɗo moƴƴi e kaalen ɗo moƴƴi ɗo moƴƴi e windande joyɓire nde eɗen janga hen joyi ɗum ɗo wiyete o mawɗo ɗo woni wa mawɗo ɗo woni ya mawɗo ɗo woni ya mawɗo ɗum woni kojamawal ɓamten o mawɗo wa mawɗo ya mawɗo ɗo ko mawɗo mawɗo kojamawal windande joyi o mawɗo wa mawɗo ya mawɗo mawɗo kojamawal en keɓi joyi ɗo o mawɗo wa mawɗo ya mawɗo mawɗo kojamawal o mawɗo wa mawɗo ya mawɗo kojamawal ɓamtu o mawɗo wa mawɗo ya mawɗo kojamawal ɓamtu o mawɗo wa mawɗo ya mawɗo kojamawal windande men gasi ɗo woni sa saggi arɗo noddaɗo e WhatsApp ma on sa keɓa en saggirɗo saggere ma a saggani ɗum yiɗa ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañirɗa windande ma hande joyɓere o wa ya kojamawal o wa ya kojamawal o wa ya kojamawal o wa ya kojamawal a timmini windande ma ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañirɗa janga ɗigga a hoolaki hoorema ƴeew bawɗo ɗakkoɗa sara makko o walluma ha ñita lawol a ronki noddu e numéro gonɗono 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa liƴƴa WhatsApp o taggitoɗa walla an jiɗɗo jangude o ngara kalanɗa sarɗiji ɗi ene welma naata a yiɗa gacca golle jokka wassalam ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam.